اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. يوم العوي قلوا يا محمد لقومك هب لمالا او نبيكم يتداؤنا اخبركم يتداؤنا بخير قرب من ذلكم كما تنمرنا المسكور انا من الشهوات. Jomi awi o itata en na kokuri ibo elimtani o elimtani no en ibo esono jigo jomu tafsiru bi istifhamu takririn istifhamu matabitinki mana yechumin kanjumdo wato ko itata en uri ko elimtimando e en wodani جامي أبي جنات الجناجي ينهار شوفي تدري بركة من تاتي على اسماجي للذين يوانا لغن اتقعوا لنتيدا شركة كيفيراكو ناكو كلا تقو لنتنو كيداكو الجناجي يشوفي بركة الاسمود يواناني كل الله يوم تفسيره إن ربي له خبر مبتدأه جنات للذين اتقوا من دو عند ربهم وهو مبتدأه جنات وجنات دو مبتدأ دوما لاتي خبر كريم كان يموي ينهار شوفي تجري دقة من تاتي الاسمالي خالدين لحقرنا لدوماكي مقدرين ودرنا للخلود دوماكي في هانر الجنة أما إذا دخلوا أن تلمي نسي الجنة من تلمي نسي بوك دوما نرى الجنة من ولا حال ورطا قكم تلمي أن ورطا داسين بيا حجرت الجنة من نيمة الجنة من تبدي أما تلمي دوما ها أبدا ورطا تاكو ورطا دا نقول مقدرين الخلود فيها إذا دخلوها إتوى بناسي الجنة من أبيو أسواج مدحرة أبيو أسواج ودي تيري قابب مدحرة سنة من الحيب كوي حينا وغيره بيتنا هاي لفو مما يستغزرو كون هيد جنجة إبقى يكون هيد جنجة كبا ولا حال جنما
Aïe, d'autres haïlamans, non? L'autre est un manu sanzaruman. Vous dites bien. D'autres haïlamans, vous avez un haïlakam. Vous avez un haïlakam. Haïlajiman, non? L'autre est un haïlakam. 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 Haïlamans, non? L'autre est ban no modi be lim tanta en hayla wato haybu man do mari inde fere fere ko watta sappo hawon hali inde man do de fu hayro be man do de anda inde man ngam gorgo ga watta ada ado ro be kambe be anda ko ngam dina di mabbe do wonde bo wonde mabbe anda andina be do ara ni wodi haybu man wodi namso wodi bahiko wodi ibaru wodi isaru wodi darasu wodi araku wodi fara den wodi namso nale kadamso musamabuno den damso damso den nifasu inoyo kodo padu ibe hayla on na sai haibu tan to yo tawi a haibu o biya don wani haila o tawa bahiku o biya na don haila o jali on o tawa damso lam yat yusun na yusun gabla wala janu o biya don jiwtu kiyon a o biya ibaru ro mauli ke o ta nunga i isaru non non o biya darasu o da kisa na don mana o biya araku o biya fara o biya damsu o biya nifasu nifasu kam o biya no kanyo kana no beskoda a ko lemti go pakki di e hayla man o anda do man den wato al ada hayla do allah yawsidum ala banati adama do bibbe annabi adam roode ka fu ngam daga nyende Hawa uyari wa nabi Adam ha hala lekki o nyamaki ne o nyamiki o doggi der aljanna man Allah wi mo jotta bo min adoggata na o wiya a wato Allah mi wadani ma aybe kan wali mi doggata tenki no ma min arata mo yari ma ton o wi Hawa u ngam man Allah wi daga hande musalan Hawa u hakilo wasalan musafiha daga hande oredan no be koyum o danya be koyum to daga hande oredan nyende de bo hoyi rebu ni shike nan launa yi nastimo oredan be chakum o danyira be chakum ha o jeba malengo daga hande Allah wi mi hostan hayla bo do ma ko kala le urfu i a wurta ma ko to to be hebi yu gaman wato qawlu al-babi wa qawlu an-nabi sallallahu alaihi wasallam khairu ashmalu annabi dawi awwalu ma ursila al-haybu ala banati adam hayla ka yuftama do bidde annabi adam ro'efu na bana yoga modi be fere wi imam bukhari wi da ko ngal annabi do den ko do wi awwalu ma ursila al-haybu ala bani israila wa bani israila kambe arti haylu ko bukhari wi a ko ngal annabi do ashmalu kuri mo hayla do yofta ma do bitte an nabi adam bro e ka fu ngaman dingel to hangel wali du bi chenai iya wurta ningel te cheki dum hayla na kola hayla dum hayla tan wala mu de fere to rendo suma ko o e ka fu ino e kutugo suma wali du bi chenai o yi al ada wurta nimo haro be fuddi sembugo to dum mo hayla man o timmina sumay man to de borode sumay dina da fi ani mo da o yaran ngal de o hayla taman to nyende al adam an timmi o senifu to o fuddi dan sumugo so o fuddi ta aniya aniya wa ino aran go kadari boyo no o fuddi ta aniya den daga to bi tenai hayo be dubi wato chakkan e joni patte bo har a wa hayla daga chakkan e joni hayo go chakkan e jeedidi to do bo to hayli be jama robe
dum hayla na ko na hayla to wonde wi dum hayla ngam debbo mon dum bo sappan e joyi yogo yeso haylugo mako do sali dole on to hayli se be jamta roɓe ko wurtani mo ɗo kadi malade na ko na laada koɗo wi ɗum al'ada shikenan toɗo wina al'ada shikenan amma to debbo waɗi duuɓi sappanɗe jeeɗiɗi ɗo ka o sendiriki al'ada ma wakkati man kam o haylatako to allah fonde be sawaba haala hayla wato modi ɓe arti wolwi ko saafi allah hayla man ɗo waɗi ko godini tammayni jota ɗo woodi mo lutti ha ɓe haylata woɓe mama woodi mo lutti annda hayla kam anda kempe nda kerolal adaman wato nda no fuɗɗirta to o keso nda to o wowi waɗugo nda muhtalifa nda oɗo o wata lada mako ɗo lowra o hayla hande o haylata jango nda oɗo mo mayisa oɗo mo laffa nda oɗo mo mayyasa oɗo mo mayisa tum o senditiɗo al adaman be wato istihala to wari nasti o andi ko yiyam istihala o wondi be mako o andi ko al adaman ɗum haylaman ma o andi ɗo ka patmodi ɓe timmini bayani dow majum jotta enen ta bayani en ɓeddata ni jannatu ɗo kadi min tati al anharu anharu shofi kadi ni doggata min tati ha les aljannaji go mogaddarina alkoloda hojiranaɓe duumaji fi ha aljanna allah naaɓe en aljanna allah dummoyder aljanna ida dakaluha wa aswajum e teriɗɗaɓe muɗa haratum senaɓe rooɓe bo ɗo ha aljanna man wato kala goɗɗo gooto fof te an rooɓe gobo sappo e ɗiɗi ha aljanna man ha riwaya bo horere ɗo ɓe waddi ɓe wi ayimo en wato ɓe sayibo en waɗan dobu jeetati abkaru en dubu nayi horon ayimi en temerre dobu sappo e ɗiɗi ɓeroɓe temerre kala gorko fu te ata ha aljanna man naroɓe sappo e ɗiɗo fa roɓe dubu sappo e ɗiɗi ɓeroɓe temerre to an de gotel man masalori ma ha ton ka dubu sappo ɗiɗi a teata ɗo kanjum on wodanima ha aljanna man annabi jo wi hadis ol aba hurayra haddasana yahya bnu salihin haddasana fulayhun an hilalin an abi yasarin an abi hurayra an nabiyi sall llahu alehi wa sallama qala qala rasulullahi sall llahu alehi wa sallama man amana billahi wa birasulihi wa aqama salata wa ata zakata kana haqan ala llahi an yudkilahu ljanna jahada fi sabilillah au jalasa fi ardi llati wulida fiha faqalu ya rasulallah afala nubashiru nnasa qala inna fi ljannati miata darajatin a'addaha llahu lilmujtahidina fi sabilillah ma baina darajataini kama baina lsamai walardi faidha sa'altum llaha fasaluhu lfirdaus fainahu awsalu ljanna wa ala ljanna wa allahu qala wa fawqahu arshu rahman wa minhu tafajjaru anharu ljanna rawahu lbukhari ha hadise o imam bukhari wi wato o jaɓi hadise ma yahya bnu salihin jaɓi hadise ol man ha wato fulayhu jaɓi hadise ol man an hilal ibni wato aliyin hilalu jaɓi hadise ol anana ibni yasarin aɗawu jaɓi hadise ol ha abu hurayra hewtiningol annabijo o wi annabijo sall llahu alayhi wa sallama wi man amana billahi ko moe nuɗɗini allah wa amana billahi o nuɗɗini allah wa bi rasulihi o nuɗɗinoraɗo allah o ɓooshi julde o somilio ramabana wajibi do allah nadamo aljanna allah nabin aljanna wajibi allah nadamo aljanna annabi jo wi ta goɗɗo tamma wayseto goɗɗo yehi kon on tan fa nden heɓata
نسلك الجنة من النبي جوري لو كان جاهد في سبيل الله أو جلس في أرض التي ولد فيها ويهي كل بيو يا هاي daga wadanya wala der sare ma da o ma woni der sare man ha o ma yi der mare o nastan aljanna ma jahada fi sabilillah aw jalasa fi albillati wulida fiha annabi jo be yiti sabo banni be wi annabi jo accu amin min sayna sabo be na nay dole munudini allah be nu la do bo shi julde usuni o nastan aljanna o yi ko ni be o ya haifu النبي يقول يا إن في الجنة مئة درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله دوكم بل جاري من ديوده نمو يهكونو بمو يهيفو أماتو هاكو دو يهكونو ومران درجة فيري فيري ها الجنة تمر هم كون درجة بي درجة في جهان المن دو يتمر هم كون درجة بي درجة جهان المن wato ummu go hado yow go ha asama an yum boy bi du bi du wa sin ko hakku le asama be asama o be bi du bi hamsin o be bi a du go hamsin on jangal ma do o irum da jaji man fere fere wo dali wato fere fere wo dali jaji yo kon ma baina darajatayn kama baina samai wal ardh أعد الله للمجاهدين في سبيل الله الله شيئا لدرجة جيبه يهي بكون في سبيل الله النبي يقول فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس ترى الله الجنة ترى في الجنة فردوس نعم فإنه أوسأ الجنة الجنة فردوس قولي الجنة بفسه ناولو شكا الجنة بآه الجنة في الدوس إذا ولا كل يسوع سيا لارشيتا. نعمان أول سك الجنة أولي الجنة دي بعث يسارو. وآل الجنة أولي الجنة دي لو بعث بكم يارو. وراه قال أبو هريرة في بريك كما النبي جبى وفوقه عرش الرحمن. دو الجنة في الدوس العرش يريد الجنة في الدوس. ومنه تفجر أنهار الجنة شوف الجنة نعيم وبعث حاجنة الفردوس من إلها إمام بخاري حدثنا الهميدي حدثنا سفيان حدثنا أبو الزناد عن عارج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أعددت لعباد الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر إن شئتم فاقرؤوا فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين حديث القدسي يقول النبي جوي اللدويا أعددت لعبادي الصالحين مشيئا لجعل أمثالهم ما لا عين رأت ومشيئا لإله يترفوا من أي يقولون ولا أذن سمعت نفر من أي نهار ولا خطر على قلب بشر يا جماعة فهم أي ديت النوم أوي وهيف تجود تهانو ما هو هو هم يالجنة وانتي إيجو يتنجي فإن مكوت يوتش النوم هيف تا كون يالجنة وانتي إيجو يبلون ريتو النوم يا ويتش وكتمان وهيف تي مودو أن أماي دام مودو إن بان مين إن الهيد تان مين نانا بيلون كون يالجنة نانا تا إن باسي إن مايا نام بيلون ما gamman ko Allah shiriya ne al jannaro gitere me nayi gol o furuna nayi dem de bomme ay no ko hefta gamman kan wa de nabi jomi ci tum fakrahu fala ta'lamu nafsun ma ukhfi lahum min qurrati ayun yonki fota yotta ko Allah yonki nan yonki man hata do yonki yotta ta ko ceto yi be yi nasi al janna man tanta wa Allah nabi al janna Bukhari bi حدثنا محمد بن مقاتل اخبرنا عبد الله اخبرنا معمر وجدي ابي سلمان ها محمد بن مقاتل وجدي ابي سلمان كبوها عبد الله بن مبارك ابن تودي عبد الله بن مبارك بن مبارك وهي اخبرنا معمر راشد البصري يجي علي
وجمع حديث عن حمام بن منبه عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو لا جمع حديث ما عن النبي جو النبي جو اول الزمرة تلز الجنة سورتهم على سورة ليلة القدر ليلة البدر اول الزمرة نبي على ارم جمال نستر الجنة سورتهم سورة من دمائه على سورة ليلة البدر watu bali mabbe yobe do yayina be fo mabbe bana to lewru wani nyande sappo e nayi aran nastoɓe aljanna ɗo banniɓe yayinirta ɓe nastan aljanna allah waɗo nder arande en nastoɓe aljanna ma nden annabijo wi la yaksukuna fiha wala yamtaqidun wala yatagawwadun وآية فيها الذهب وأمشار من الذهب والفضة ومجاميعهم الألوة ولكل واحد منها منهم زوجتان يرى مخ سوقهما من وراء اللهم من الحسن لا اختلاف بينهم وقلوبهم قلب رجل واحد يسبحون بكرة وعشية النبي يريد من الناس الجنة ما نور لا يبصمون فيها ولا تولي حال جنة وتتطاطول ولا يمتخلون من يتطاطول نمبا ولا نمبا حال جنة ولا يبولون البولتان ولا شوفي وتسلتا حال جنة ولا يتغولون غائل باورو ولا حال جنة كنو بيه عنده وتابتا باسود وياه ورفق ولي عليه دماغو نعمان بيهران amma wala hala ngayru wala hala bawo wuro wala hala shofe dum pan majum dum wala den annabi joyi warashruhum al-misku wato ngulenga bandu mabbe do be wulinan to goddo nyami hali do si wulina gondo man do do ora bana urdi uri urdi al-miskri uruki misku do na misku dunya fanda di gobi to misku on min amri ilahin misku ma dubbe allah wa ana tu fiha zahab ka ko tasa je ya janna do dum kanje wa amshadu min azhab wal fibati kum wa to bijo di kum di go do sabiti tagasa hore mako be wakude mako kum jiman ibbe kanje de shan ومجاميعهم الغروة يلبي دبي أريوتا ها الجنة مانو الغروة أوب الهندي ولكل واحد منهم زوجتان كلا بوتو دبي الجنة بات مانا روبي إيدو روكا هيرتا بي وبي روبي إيدو روبي دنيا وبي roɓe ɗiɗo on hertaɓe ha aljanna kala goto fu maran ɓe banda limgal roɓe ɓe limtino roɓe ɗo kala goto maɓɓe fu annabijo wi yura mokko soɗihima min wara illahani min alhusni kala debbo fu fa wayɓe roɓe aljanna ɗo o ɓornan limse ko waɗata wato capanɗe jeeɗiɗi woɓɓe wi ujune capanɗe jeeɗiɗi kala goɗɗo fu ɓornan limse hakkil ɗen mogo limse man ɗo ɓe hattama yiigo laral ɓandu maɓɓe limse man ɓe hattama yiigo ko woni hadeji maɓɓe a yiyan keña maɓɓe ko a yiyan fofoji maɓɓe a yiyan koɗumen goye ɗenmuki limse ɓe ɗenmuki laral ma kañum annabi ɗo yura mokko soogi adima limse ɗe ɓorni man ɗo to goɗɗo dari ɗo laara mbosam no doggirta ha korlal kala debbo moyɓe wuruɗayniɗo fo min wala illahmi kusel kao gida mago man salan ɓen ha yahalara mbosa ɗum dogga ha nder wato iye ɓandu mago minal husni go woɗuki tan na hunde feere la ihtilafa baynahum wala luran bo hakko ndenbiya jannana hande ɓe luuri a wala o qalbuhum wa qulubuhum qalbu rajulin wahid ɓerde maɓɓe ɓe pat ɗum ɓerde gorko goto ko gorko goto numata kañum ɓe patɓe numata usabbihuna allaha bokratan wa ashiya
wato ɓe ɗo longine tasbihu man, ɓe longine na ɓe innan ɗum, ɓe longine tasbihu tan, woɓɓe wiyaɓe numan ɗum on tan sennugu allah ma gabbuɓe ka timmi ha to, se ɓe longine sennuki allah fajira ɓe kiki en. Ko aljanna man ɗo Abu Huraira filli hadise on, annabijo ƴamama no aljanna ɗo ka wayi, annabijo wi mahol aljanna ɗo, mahol firiti aljanna man ɗo be labbinatu zahabin, mahol mai mahira labbinatu zahabin wa labbinatu fibbatin wa miladuha miskul asfar. Annabijo wi bologje ɓe mahiri aljanna man ɗo, bologje man igoe kangeri be shadi, wa miladuha wato leddi ɓe wallinta ko e mbiya siminti ɓe wallinta hakkunde bulogre be bulogre ha aljanna man ɗo, wa miladu ha leddi man ɗo minal miskil asfar, igoe almisiku misikri ɓurori, wa hasba'uha korka e aljanna minal lu'lu'i wal yaquti, korka e aljanna igoe lu'lu'uri be yaquturi, wa turabuha bulbuldi aljanna man ɗo ɓe ƴami annabijo, woɓɓe wi ibnu sayyadin ƴamimo o wi darmakatun baybaun, darmakatun baybaun ɗo ɗum misi wato kurori daneri tar ɗigguni iggoe kurori almisikri kayɗon darmaka man. Nden annabijo wi ɗoyɗi walaha aljanna man, forra walaha aljanna, saptugo goɗɗo sapti hunde kada ko ñamdu kadaru walaha aljanna man, ñaw walaha aljanna man, na walla ko ɗumɗo ɓeytum walaha aljanna man, kulol walaha aljanna, goɗɗo taƴi gitte hunde hande kada pat walaha aljanna man. Ne'ma tan jemma benange. Nden yimɓe nasti nder aljanna go joɗi nder aljanna man, jotta kam yakulu ahlu ljannati ljannata wa ahlu nnari nnara, yimɓe yite ɗo nder hiite jemɓe aljanna ko ɗo nder aljanna, allah waɗo nder nastoɓe aljanna. Ton man muslim filli hadise on, o wi ishaqu ibnu ibrahima, o jaɓingol ha shekujo makko ishaqu ibnu ibrahima, ishaqu ibnu ibrahima muslim wi ɓewo abdumno humaydin ɓe pat ɗum shekuel maɓɓe, amma wa lafzu li ishaqa, lafzu hadisol no ishaqa mari lafzu ma. Akbarana abdulrazzaq qalaqala lfawri haddasana abu ishaqa anda langarra haddasahu an abi said alkudri an abi hurayra ani nabiyi sall llahu alayhi wa sallam, ɓawo en nasti aljanna bo en tabi nder aljanna en joɗi, annabijo wi nadamu nadin noddowo se nodda nder aljanna man, noddago man ɗo ɗu deƴƴitina ɓerɗe kala wonɓe nder aljanna pat ɓe faama jotta kam ɓe nasti aljanna, nda ko yogani ɗe noddowo man ɗo, to noddan o wiya innamakum anda se ho fala taslamo abada, innamakum anda se ho fala taslamo abada wa innalakum an tahyu fala tamutu abada wa innalakum an tashibu fala taramu abada wa innalakum fa innalakum an tanamu fala tabtaisu abada. Innalan nada munadin noddino noddan haaljanna maɗo wiya innalakum an tasibu fala tasamu abada, allah wi jotta kam o yerdani en en yamɗa haa nder aljanna ɗo, fala tasamu abadan ha abada on ñawatako, wa innalakum an tahyau fala tamutu abada, jotta allah wi o yerdani en fahin haa nder aljanna bo en yeeɗa en mayata ha abada, wa innalakum an tashibu fala tahramu abadan, o wi o yerdani en anta shibbo en fayɗa nde lifu en derke en la dara mu on nayiwata ha abada, wa innalakum an tanamu no on nemiɗina haaljanna ɗo
fala tabtaisu abadan on ta tako gite ha abada to jotta to himbe nani ban mi ma do jotta ka ko moy bernde mum de idi andi di do nani ma ha duniya ru woni himbe non la tamma di wona ha lahira ase ha janna ka di wona tako bando alla me di di ha duniya ru lo yo me di ha janna jotta kam ko moy hotanan horul aini hotanan horul aini en modum hadir aljanna mando wato annabi jobi to nanga ma jotta no do no dini no o wi may de wala ha aljanna mando de bo fere mo ibbo horul aini en wato horul aini en ma to joro be ma ko hakil wodu ki ma ko to ko wani ti to nangam allawino wadi malaika de doni kibbe ma ya tanto ha abada o wangi tan annabi de wi to nangam do no do doni no da wakati o wangi ti tamande pasen to ay maya hakim wo ko ti bode nga ma ko fa wo ko ti on ko wo yo ha ko ti sembe to ngal janna man diyan no mo to nangam may de walano to se pa de maya Hurera filli hadisi on oriro be be hurul aymien man be tagira ma daga poste ma bedo hawaru ki kopi daga poste hawaru go kopi no kaza afaran be tagira daga kopi hawaru go erde do ho be tagira ma be miskul asfar miskul al misikri uwari daga berde go hawaru go dane be tagira ma be amba daga dane hayo go hore tagira ma be kafurul abiyya hanyu modi eri korle mabbe wolwanaka koppi man dewore mum wolwanaka dawde mabbe wolwanaka jabuji mabbe pat be wolwayi hala mum den gite mabbe noppi mabbe loyle mabbe be koddu mabbe mabbe wolwanga do kam o jindi ni daga les walgo koppi daga koppi walgo wato dae daga dae man yogo koe mabbe tan o jindi ni ko lutti do be accani en en yahen tawa ne maji ma ngam annabi do arti timmi no hala o wi Allah wi ko tagani en do gite ne ayu bon no pime ay nanu me re to ka ha en re dia do accu ma timmi na ne maji do ko tan hadi wani o timmi ni en do man tan wati ko lutti wodi debbo der hol ayen man biete do wato luba luba tuno robe aljanna man be fuma be do haydina wodi kimako luba tuno to wurti hada robe hol ayen hol ayen man be patse be umma be dara hakim bodo kimako be wara be tara mo be kelita mo be do lara mo no be bodo be patse to gari be meme balbe mako kala goto fu to wari fiya balbe looba man wiya mo dobalaki ya leba ka lebatu ando dobalaki belɗum belenga wodanima law yalamuna ɗalibuna laki la jaddu hurulayenan wiyata fa wondo worɓe ɗaɓɓitoɓe irumma ɗo toɓe andanno irumma ɗo ha aljanna la jaddoda ɓe tiɗɗina no ha ɗaɓɓutuki ma ma ɓe anda do balaki be ko wodani ma yali ba ma tobon anna be do wi'u do bindi bayna ay hay hakkude gite lu ba man do hakkude yitere ndego be ndedo do bindi man kana yambani lahu man kana yambani an yakuna lahu misli fal ya'mal bi ribai rabbi bani vinda hakkude gite lu ba yakkude yitere ndego be ndedo ba anna be do wi malaike bindi hakkude gite gitere ndego bendeɗo man kana lahu man kana yambani an yakuna lahu misli kala mo yiɗi mara irum am pat kala mo yiɗi mara irum luɓatu man pat to falyaman biribai rabbi o huwa kogal ngal Allah yerdata mo tan to ni o huwi kogal ngal Allah yerdata mo to luɓatu man o heɓanmo
ko gangal Allah yarda da mu bon do ko se o yi an ubatu man hawo e fere tan ko wata ko windi tan akule yite ma ko man mo yidi heba yo ma ko pat ko ko gangal Allah yarda tan hawo yi akai ma dan wodi be ko be tan aina o hande ruru lai en man tai aina o wato ono ya da be ro be da jaggan ta mo ko ko sabai fere mako bubu sabai no ya da ta be jaggan ta mo be ro bubu sabai no be ro mutu bu nyam ro mako be na ro mako ta to wangi ti aku le ro be da jaggan ta mo mando se aina u ka wolwan namai bino lu batu ka wolwata mo aina usewia aina al-amiruna bil ma'ruf wa aina an-nahuna bil munkar lepa wato aina manuria toy umro de bodi toy hado de kandulu toy umro de kala pugal bonga futobe hande aina man jamata toy hado de kala kandulu fu toy umro de kala bodi fu hande do be wanga daya malo ba ali ano wa bugal bongal ado umra bodi ado hada kandulun pamti jungo ali ada ma haro ha ina wa ratai wa to annabi to bi ha janna mango wodi mayo don mango wodi an janna mando ha mayo mando de pat de ha de mosso bila dan no mo fu al janna man kala jumbare fu no man nyende jumbare go nyamata no mo wono fu jumbare go kala jumbare fu go nyaman ya hi ya mo to tira halu mo go ko ye en mo fi der no mo man do hen do won do fere to wani se do fiya gese ne den ko mo yi do wono ni ni ay mo den ga nabi yusuf allah ka ta kala naso al janna fu go dar ni an nabi adam jikko an nabi do mo ya an nabi ayuba den mo den ga nabi yusuf tempat den fo sai jami akon tempat ko go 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 no ma tali da jana pa no ma hatta ko wala hala o dambo do wala hala o juddo kala rambu be pa dum fo da be o yara ko ten fo ta de jume ma fo ta tan wala ha de wai o go yo hatta wala to ai na o man so bi atala mu andi umra ta bo e hala kalu pa do wanta jungo ma ko ande do mi wo tani mo no mo go ye nyani do to hen do go wadi fi en halu mo go mo de ga no himbe wo e no ha janna ni do to en do man do fi de se en den do wo go pura no en wo e no nane kala jum bare fu to en yewi mo man en hoji en bedde go de ga ha mi be janna go da mo tira ka hande lo mabbe fi wo go ni a se mo mo man e yehi no ha ma go e yehi no ha ma go kanju wali e bedda ta wodu kima do to nasi al janna go robe jiman mofto tiri be yan be dara ha kom bi mayo go to be dari ha ma go be jogo tira jode mabbe wata ka mai gide en ka fadon jodi dawo dugo dawe dugo da kala ko mara haje paggo do heban ha aljanna man orabe go be jogo tira to be jogo tiri se be fan ma be be yima e wa na hanu rabiatu fala nasalu abada nahnu rabiatu fala nasqadu abada nahnu mungimatu fala nasqadu abada nahnu khalidatu fala namutu abada nahnu naimatu fala naibasu abada nahnu khairatun ihsanun habibatun li azwajin kirami Allah. Nabi akan berdoa untuk berjaya dan hima fa.
ewiya minen ɗo en nahano minen arrabiyatu. O kam nda worɓeji bo pa ko moe no tuuji sogolle mum o waali. Rooɓe huur ayni en ɗo jogotiri ha to ɓeɗo yima, rooɓe ɗo duniyaru kamɓe bo ɓeɗo dari ha ɗo ɓeɗo rena ɓe jaaba huur ayni en man anka aɗo waali. Allahu akbar. Sey to gatiɗi won ɗona ko ɗon ɗona ko ɗon ɗona kadi waɗi ɓe wiɓe hoorol ayni man ay ya haaru fi ha ɗar fu gite laara wemba hunnduko maɓɓita goɗɗo waɗa hangi miɗo laara tan hakkil woni na kadi woni hooru may wemba e ay. Jotta kam ɓe aljannata hoorol ayni en ka pat yimi ɓe wi kamɓe ɗo kamɓoni yerdi yerdinoɓe ɓe ɓernata ha abada. Kamɓe woni yerdiɓe ɓe ɓernata nden kamɓe woni jooɗiɓe ɓe eggata kamɓe woni wato durmotoɓe ɓe mayata ha abada. Kamɓe ɗo ɓe nemini e ɓalli maɓɓe ɗo ɗiggi ɗo ɗelmi ɗo wooɗi ɓalli ɗo yorata ha abada na se to wuji nyebbam. Kañum ɓe wi wa kawaiba adaragan ni allah jiɗɗiniri ɓe tuɓu tuɓu en tota duuɓi en jotta kawaibu ɗo wato bana piyo ni woni ɓe andi piyo haɗo go to ɓendiɗo to a memi noy kamɓon tuɓo tuɓo en man to a memi ɓalli ɗo ɗo ɗiggino noon wa nefa yofti e jam yogo ha toon man inchallah. Ɓe wi ha abada ɓalli maɓɓe ɗo woratako ɓe wi nahano minon huurul ayni en hayratun minon woni ɓurɓe min ɓuriroɓe duniyaru ɗo hayratun ɓurɓe misanun woɗɓe habibatun yinniɓe li aswajin worɓe kiramin cedduɓe ndaɓe ɗo ɓe timminije maɓɓe ɗo togui juuɗe roɓe duniyaru bo tabanɓe. Nana aicha fili hadisol man ruroɓe duniyaru bo ɓe wara ɓe jogotira kamɓe bo ɓe wiya nanol musalliyatu wama sallaytunna nanol musalliyatu wala sallaytunna nano saimatu wama sumtunna nanol mutawabbiatu wama tawabbatunna nanol mutasaddiqatu wama tasaddaqtunna. Aicha wi wallahi ɓe jaaliɓe en ɗo aljanna go ɓurɗa e yen go ɓe wi minon ɓeɗo ayi kamɓe ɓe jukkiri ɓe dewe minon ɗo minon woni cuuli cuulinoɓe on meɗi juulugo na minon woni suumi suuminoɓe on meɗi suumuki na minon woni min nangi nanginoɓe min nangi nangini on meɗi nanduki na minon ɗo minon woni hokki hokkinoɓe sadaka min hokki hokkini sadaka on meɗi hokkugo sadaka na ɓeɗo man wala jawabu se hoorul aynien go ɓerowa ɓe jogotira fahin ɓe wiya ɓoba ɓoba liman kana lana wa kunna lahu ɓoba liman kana lana wa kunna lahu aljanna wato belɗum jotta kam belɗum wodani ɓe min laatani belɗum wodani ɓe laatani amin bo jotta kam nda aɗo waali ɓe yini mamti ɓe yini mamti ɓe jaali ɓe ɓe jaali ɓe ɓe lori wi belɗum wodani ɓe min laatani belɗum wodani ɓe laatani amin jotta ka se noy se ummugo yiida be maɓɓe to goɗɗo ummi o rubbi debbo mako goto mi yimko e rooɓe aljanna bo belɗum man fa burɗi duku saba'in timmatako ha ɓandu mako a yi nanenoye mbiddarɗe ka pat fotanno horol ayniyel man ɗo ɓe wi rooɓe duniyaru ɓe worɓe duniyaru ka pat darɗe maɓɓe fotan duuɓi maɓɓe fotan amma horol ayni en kamɓe ɓe no ɓe tagira feere feere woɓɓe famarɓe woɓɓe mawɓe amma to a wari de ndeno a wari fuu ka yotti a fota ndema ko to pamaru ma so juuta o fota ndema a wubbamo ɗum waɗata hebbotiriki wubbotiriki to a wubbimo o wubbima on jogotiri on ɗiɗɗotiri duuɓi dubo saba'in belɗum man timmatako aɗum nana ɗum ha ɓandu ma ɗum ɗo fiya
Allahu Akbar ka gote on habita kore Rumi duku saba inu upande wore Ye? Wata pampe lu manfa Sebo kojani anna bijo Sallallahu alayhi wa sallam Dokta useni anna bijo am Rome do nobe uini ni rome duku Sampo e ini Kala kutu fukangata Hari wa yato wuhul ayini temere Hari wa yato wa yukulli wa hidin minhum Zawjatani Wura buhku soki Ahadihima min wara illahi Min al-husni Rome ino de ha adiso lechino Aho adino man Wera te ho a rome sabain Be tankana madebe edo man Alora heba ainau Goto, to nini anode kumro be godi, anode hado be kanunu, velora be ho a luba, be ho kama, ainao e mi fere mako, rope dugu saba intergantamo, velora be ho a luba go, to nini anode be ovino, mankana yambagi anyakunda na ho nesli, fali yaman biriba rabbi ga irabbi. Yo patte ho a be hauta nama, ase uri, dugu sapo indero be chenerego. Allah barki di roɓe ti do ha duniya ro kamɓe ɓuri ɗuɗugo ha aljanna kamɓe ɓuri ɗuɗugo Allah hoyno hayte ma kamɓe ɓuri ɗuɗugo gorko sey ƴami annabijo useni ya rasulallah jotta kam roɓe aljanna ɗo min haɗan ha wubbuki ɓe ba a wi to goɗɗo wubbi to debbo muɗum duuɓi dubu saba'in ɓe ɗum man timmata ɗo na ko woodi hunde feere ko goɗɗo yiidan be maɓɓe kadi o nufata ha wubba wubba tanna Anna bijo wi wai wato goɗɗo yiitan be roɓe ɗo bizakarin bizakarin fa o wi bizakarin la yamallu wa shahawatin la tankadihu dahaman dahaman dahama o wi goɗɗo yiitan haɗatako a wobbuki tan ko mo yiide be debbo mum bizakarin la yamallu ɓe zakari Zakari man saftata na duniyaro sai be yajiɗi sai moɗore moɗe moɗe pat wala tonɗo nonnon kala goɗɗo goto fu Allah annabijo wi Allah hokkay mo sembe worɓe temerre kañum kala goɗɗo fu malifa kañum waɗi annabijo wi zakari la yamallu zakari man saftata ha tokka hande somi ha ɓerɗi feewi wala suuno sawa bo ta'ata o wi dahaman dahaman goɗɗo nanan dahaman ɗo wato to a laari ngaraygol hadis bo o wi ha ton dahaman ɗo wato belɗum man boñan buñuki satuki kadi man nabi o wi dahaman buñuki dahaman buñuki dahama a buñuki satuki ni ma o may dillirta wala hala janaba bo Allah wai hande a yiidi be maako aa a yaha yiwa janaba kaza kaza ɗon ɗon ka ɗum pat majum ɗum wala annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi inna lillahi 99 isman mi'atan gaira wahida man asaha dakhala aljanna o ɗo mari inde wato capanɗe jeenayi e jeenayi ko moye borsi inde man o wi dakhala aljanna wato muslim wato at-tirmidhi filli hadisol man laari ɓe dimbiyam ɓe sappiyam wakkati waɗi en moyta isnaɗu man wallahu alladi la ilaha illa huwa arrahmanu arrahimu almaliku alquddusu assalamu almuminu almuhaiminu alazizu algafaru algaharu alwahabu alrazzaku alfattahu alalimu alqabidu الباسل الخافض الرافع المؤز المزل السميع البصير الحكم العدل اللئيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الرئيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي الولي الحميد
الولي الحميد المحسي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقدر المقدم المؤخر الاول الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقصد الجامع الغني الغني المغني المانع البر النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصفور. Allah bestu jamu Allah foru bande Allah bestu fasaha Allah bestu basiraji Allah barki di zuriya ni wa barka na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah modi ko seyni ya be aljanna o rubbi en don gondel nyalaw ma je wugo aljanna to Allah hokku en Allah wadi non en jabu be aljanna mo hamel jemaade seyni dey wodi kawla la min fere yuna la min fere jemi modi ko dem ne min me en wura do yiye min do tola kadi mo wada na min do Allah hokko min di do yima usta sekka be meraare mo min tebake na min do fam il fo ander jemaade ro seyni mo wada min haddo Allah umunu himmaji ami man da min heba min boke da min da batta no biyo yeti mo ko alhamdulillah jarjirango be mino te hawri ha ko hande en mabban jangirde meden inshallah no jangal modi ko la yaru mo jam hokku na sara ko jangal wartu mo jam o tawta en jam inshallah en wadan jawabuji sedda sidi yo ko tati de ko en tola be mon tan en wadan en do'aji inshallah en fuddiran be jawabuji ma wala wonna go wakkati en fuddiran be jawabu Dr. Ali Abubakar Abba oro hakro goto nder modibbe men tettube nder diman hen men o wonana en ko Allah hoddi o wonana en jemmaade do de ko insha Allah dan ne salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladhi yuzi al-mursalata lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wasallam رضي الله عن التابعين تابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله إن جئت الله عليك الله بارك في مولد بزانغو الله بيت فتحه الله لقي كريم الخالد لنيجيريا حقيقة الله هو كي بارك معك حقيقة أن الله حقيقة ndagal hadise don no yiyo yina to hander maaji bana ni to abaga hebi yure yiwa tamu no yina to hander hadise den nabi sallallahu alaihi wasallam to Allah baki den Allah lutten ilma ko ha society jiwe fala ko wa ta bi hakika sei ko mi fola ta hakika hebi ni himɓe fato ɗum ɗo ɗaɓɓitira hakika himɓe narra jooɗa jam hakkunde muɗum hakika Allah barki ɗum hanko modi bo zango Allah barki ɗum comiti hakkilelga tafsiru maako mana comiti de kalae maako o iɓe teddega tafsiru man yottina ɗum ha haani yotta hat to Allah barki ɗum ɓeɗo hakika kome Allah yoɓu ɗum ko ɓuri dedey himma ko walli ko ɓuri dedey boɗɗe muɗum Allah hokku komme mbardari haɗo majum nden fugaraɓe mako Allah barki ɗum ɗum Allah waddu hakika ɓe tokka lawol makko kanko ko maɓɓitana e dambude andal ma ko maɓɓitana ɓe ɓe nasta Allah barki ɗum salamu aleykum warahmatullah en ɗo wondi ɓe chairman meɗen chairman muslim council adama state hesi amkini o yillino en haɗɗo wakkati man en surgi mo en wiito to heɓaki useni o waro yaalira hannde to o nooti surgagu meɗen o wari ɗum man en hokkatmo ankoma
duran medina ke wadana ni kalimaji bi fatan halin alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa liya mursida wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa amma ba'd bandira bi yunay bismillah ke gomoron sinagwa min islam assalamu alaykum ajila engeti allah ngiro benanta ye ngoy yutina wakati yonta endonder suma je endonder le ramadan inshallah daga hande wa nastan sapo jara gareje engeti tafsiru wo kula bana bando sekretari muslim council vila lehe sike nyema midondo mingati ziyara makasuli ziyara rogonga msatiki aini hini dea virabu dehe po fanfan tiral kunde umato yujube bana kodokta uwa tahara manjotaro eno gela dede ku enfami ajangir de meden haro benan tutbe no ko de tafsiru je fu en kuti na man bema en beddan go hawu go hore ngam wakati en jonta ngel en goni der murundo en wodi haaji hawu go hore do na be wanyo ni yettima masimo di go benan ta wali ne da wali ci ta kuma to ya do kana ta famu go ani fina mu ne alors dira khairu ni ne ta komiti di rode ne na ta komiti tafsiru bisiri do ko ta la koma de fu mu wali ci ngam lara tafsiru do ni dina sara ko fu alors dira khairu ale ko koma de na ta aljana to dawsi kon mo mo di go mi ngetti on de na to dum maji ko ko ta ha to le fere fere ala ya ko Rena ya Rena ya sudah menasiri Bismillahirrahmanirrahim ko wadane bi kalimaaji di be me boy wadan goen kalimaaji mabbe di arbi be lesdi to timmini kadi insha Allah se nastadwaaji bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah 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 ne to wadan ni janga don to bol to ma ko yobbe ma ko o hawli e hikkabu amu zangu wa mana ya tafsiri mako kwa alaji ya hoye mako hata kile mako atu je anna mjoki kando na jisa to alhamdulillah leta alhamu amu mjibu zangu chama mjibu mkansu mwote itetu kwa yantiri hako kukara mwako ya kamarko Mutu bandira jumbi assalamu alaikum. Alhamdulillah. Kullu nikam basita. E hulu alaikum. Nyona mandu ene kereca ni mwadi ene kereca ni. Ida ku anlabi jubi. En unara. En hulu alaikum. Wallahi. Wallahi. Ibu jamiya wa nanda jubi. Kanji ene kwa jubi. Kaitu kumidat dunia. E ya ko matalaw ko kace ko dak wadi adamaji ko laata na gawa sa gawa do to dina wadi yeso no ko da andaw ko maya to tutta sen da do do ta mo mai wadi gawa do ya pare buru no ma kan do ke se kula anda kan wala an jo kase sai Allah ta kan si Itu yang mau dibuat oleh anak-anak lagi di hari ini.
ɓeɗo yecca min nda ko allah di nda ko annabijo allah di amma fu wakkati feere ene ɓiɓɓe adama ɓerde o wata ni nda ko wani kadi en haddo kadi en wawta ɓerɗeji meɗen ɗo fa en numa fa ni ɓe wasata ɗo ɓe warta ma diga an se haali ma fa jamirawo tawime ɗo ba en mbawɗo en wara en rewam ha duniyaru amma en waɗa nasta babuji feere en ko hoosa minde mako ko kanko je o wakkati o hoosi pat sikke timmi on ɗo ko mbima a wara waɗa ɗo awa ɗayi aɗa sumɗin duniya jewu a yeccan bo kanjum on ɓe wiyata ɗende jamirawo nanggata men en huntiranerade ma allah handutue gam jamirawo ko konde o accide a waɗa ko ayi sei yemde o nanggata mo waran bo en ɗo laara ko ɗo pe a jamirawo ko ɗolla men ijaraji ma ko ni ɓagani ha dow caka merɗe manni amma wola sam iyadama fa asbitiji ɓe ha nder ci eji meɗen allah hokkutuwejan maɓɓe tonaji wantukoji adal on bo allah fof yentuɗo iman ɗin fitinaji en gontirɗo allah pasta ɗen ɗo ɓiɓɓe meɗen ɓe yarta to effort ɗe ɓe naftira be maɓɓe ha dow meygu fayi jamirawo hanndu ɗum ɓeɓe accat saɗirmaji en gontirɗo ya allah allah hoynumo en pasta ɗen ɗo gam ɗo kojeji feere koye montir allah ɓettani jamo allah ɓettani nasaraku allah fooɓi banɗe eyi kala nde en jaali haɗɗo banni en ɗaɓɓitimo fo oɗo wara yaalira o jooɗa de men o waɗane ɗiri jawaji guuji banni ɗo ɗum ceeñi ɗum masine en jimandir hakim en mbaɗi haji adamawaɗo e na kala hakim fo na ɗaɓɓita toon kode a heɓa ɗum hayri no kuuje ɗo amma yidde ma ko diina ɓe yidde yaago yaarugo leddi ma ko yesso kode a tefima heɓanno to allah barkini e umriyam yettina yettore fa ko e yimɓe seɗɗa ni yimɓe seɗɗa man ɓe limti waɗi kombireɗu tasbirgol kam amma se miɗen waɗi moulahas moulahas miwaɗi samari ɓuuray ko yimɓe koni safi ɓe ɓe jeeɗiɗo kon jeɗato ni luttiɓe pastori ha les maɓɓe gam laarugo jema jengi e fote en binta ɗum fo majum to haqiqa centre for islamique ɗin layte men lesaɗumen professeur chew guiya ɓe yettina yettore maɓɓe musamman yaago kanko moodi bo meɗen modi ko maru zango modiga ko ɗum fuɗɗi janguirɗe ɗo ɓe tafsiruji ɗo ɗum toyimo o nooti oɗo humtana en haaji ko ha warugo hande o men ɗay somugo ko ñalawmare woore jahanga to juuti a tawa woɓɓe feere soma hen ɗo woɓɓe feere soma hen ɗo ñande go ɗum fitta ñande go amma kanko ɓe hoore ma ko meɗay somugo ko ñalawmare ɓe bandu to allah barkiɗin allah ɓeftan mo jango e juutan balɗe allah barkiɗin suriyaji ma ko allah ɓeddan mo fasaha ɓesdan mo basira ɓesdan mo andal nafowa ngal nafane ngal nafa ummatore nabi sallah ah sallam moni ko min yetti allah barki ɗum mi yetti wala kalimol ngol min wiyata ngol yettugo seeni miɗo tara jomiroɓe hoore mum yettanamin moɗo allah barki ɗum ɓawa ɗum centre fo islamique layti men ɗo yetta luttuɗum derɗiraɓe wonɓe les comitiji feere feere kusan guda nayyi ha dogginta jangguirde ɗo comitiji man ɗi ɗon en ɗo andiɗi ɗiɗo huwana en jemma ɓe nani gam laarugo jangguirɗe ɗo ɓe tafsiru ɗo yehi ta heɓa masala to alhamdulillahi allah barkini ɓe kala mowoni nder comité man fo allah barkini allah yoɓuɗu ko moye ɗo andi ko ɓe watta allah ɗo andi allah yoɓuɗe allah barkini ɓawa ɗon woodi waroɓe ɗiga yaasi wara walla kala nde en tori en ɗaɓɓiti wallide fuu ɗum ɗo walla en pat en ɗo andi wakkati en fuɗɗino amma jonta kusan laspikaji ɗo gabaɓe comitiji ɗo mbari nadaje haya ko nguwa en jaɓannoɗoɓa allah barkini posoɓe jangguirɗe ɗo ɓe waɗa ha rediyoji ha télévision ji ɓeɗo yettina to allah barkini wona ko en wiyata ɓe ɗuɓɓe walliti masine ɗuɓɓe walliti ha irin ɗo amma musamman en ɗonan goto ko ɗiɗo ko tato gam labudda goɗɗo waɗanima kam a wawata goɗo way man ma waɗe muñal yaafe mi wino donata inɗe ma man ɗuuɗi to amma bana kawra adamawa be piye ma ko be alayja oɗo turaki labudda ɓe romi ɗonaki inɗe maɓɓe musamman a harka tafsire ɗo ɗum ɓe waɗi hikka ha rediyo ji ɓe ha télévision ji allah barke allah ɗuɗɗindiri maɓɓe a nder ummatore nabio sallallah alih wa sallam nonnoon yaaliroɓe tafsire ɗo kullum musamman bana kanko hakimi meɗen cika soro adamawa e luttuɗum derɓiraɓe musamman modiɓe meɗen bana modi ko siddiki bidda baya chew alaiti a malam kalla ni a wari haɗɗo fo a tawan ɓe ko nde ɓe ardete warugo ko nde a artan ɓe wotugo to ɗo ɗo lallay ɗum
sembinne jokki Allah barkidin Allah barkin biir mabbe be kala mo lutti yaade ta to pamo yoni no be ben pat annabi yoni sallallahu alaihi wasallam man en dottora mo ko wata ardiibe men ba ay hander do man Allah handude Allah to be dasa en hedi woodi Allah tendan be nasaraku Allah labbi berde mabbe be wadane en adilaku ardiibe men ba ay diga halis ko ha yotta ko jato be ko mabbe Allah ci do barkidin بسو صبر جوان الناس ورغد وبدو أشكر إلى مولاي ما أجد وبدو يا أمالي في كل نائبات ومن عليه لك الشكر يعتمد أشكر إليك أمورا أنت تعلمها وما لي لا أحمل صبر ولا جرد وقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد فلا تردنها يا رب خائبة فبارز بك يروي كل ما يرد اللهم اجعل ما شاء موفقا لما تشاء ولا يسير ما شاء مخالفا لما تشاء ومن احدى اشاء خلاف ما الله يشاء ولو زهد الارض وشاء ما كان الا ما تشاء فاضرب بنا فيما تشاء وما تشاءون الا ان شاء الله يا رب العالمين يا غلام لا اله الا هو الا هو اللهم انت نفسنا بدعائك ووعدتنا باجابتك وقد دعوناك كما امرتنا فاجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء لا إله إلا أنت إيدنا بكل ما سألنا Alcune.